Assalamu alaikum musidɓe tedduɓe on calminama laroɓe Fuladu TV. Fuladu TV hanɗi tawe ɗo e saare no wiye Diri Maro ɗum non ko heede saare Samba woni commune mo Badion département de Médina Yoro Fula. Fuladu TV ɗum ɗo an tawe programme mariage Ibrahim Diawo. ɗum noon si anani Diri Maro ko tawete ko commune mo Badion département Médina Yoro Fula. Woɗɗani hay seeɗa saare Samba ɗum kam ɗum noon min gacca on ndaron programme o fuɗɗi ɗo aɗa huɓiri ɗo jaaden e Mamadou Diaw Pullo Fuladu TV on calminama.
Wallahi ka 2018 carrière am fudi donc ande mi siko hamiya mami imposa wallahi mi hewla tem puɗɗoro noon komin garno ɗo woda komin joɓi bomin jadanno ha ɗum noon koro mawɓe amen to min tawi ɗum minen noon kala min ñemtini noon min gonduna yiɓe laamu aroyi gani hasilan mo jokki association ha ɗo wona ɗo kala haaju mbatteɗo sar so mbatten e yiɓel ɗi tawa ko ɗum addi noon minen kala ta mbo waɗi haaju amin mbawra wayde arde ko ɗum woni koyngal amen ngal ɗo voilà ɗum noon ɗiri maronnaɓe on jii komin geɓɓi ɗo ko minen min gañani hay goto faalaɗo nattude association men o min gañani hay goto siɗi faala liggodirde association o ɗum noon wona ko pamirɗon noon sawranta caɗele ɗe foof ko itel tan min jadanno ɗo ɗum noon minen paalata minen ɓuuri noon hewde a yiɗo kewal amen ngal ɗo association o e ɓuuri ni hewde woɓɓe ngala ɗo ko ɗum addi minen pamɗi seeɗa minen kersi bomma seeɗa saabu minen ɓuurani heew voilà en calmini ibele demo mum o Allah hokkuɓe jiiɗi mbaɗaɗi barke o wartindiraɓe ha ɓooya juura voilà merci beaucoup on jarama sa bo komin armam mboɗo addande ko te minen ñaagui kala suka no ara ga aji weede minen guɗiri piiw donc il faut le jimmolo en jekke o debbo on ko
c'est la première fois donc min mbiya yo Allah ɓeydu ɓoyɗen hawrude ɗi activité ji donc on mbaɗoro mi enveloppe o voilà idol fada ɓe ɓaga image seɗɗa après mawɓe paadi on mbajaga ngo ɗakkol voilà kala ko mawɓe kawje ma yimɓe jeeƴo seeɗa kala ko mawɓe kawje ma ɓe paɗa ha yimɓe ndaara hono mbattani mo hay siko songora ha waji e fada jantu e fada ha ɓe ɗo ko awera donc en ɓanga seeɗa image après si jantama en continue ni tesani woodi réseau ɗin ɗo Fuladu TV mbima hande a ɓanga image a ngoɗa réseau ɗin ɗo belengel ɓe onon cohla wiya garon ɓange on image Fuladu TV ɓanga o après jantereni asibere bottari woodi toro ɓeɗa alimamele ɗowre bottore ton diɓe sasa bottore koye woni diɓe akhirnya suka Mari vai dar. Om Pari.
halo bandiraɓe woni bandiraɓe adi guys wallahi tawar mo wona ɓiɗɗo sattu mo wawi jekkol on puleccede ko ɗi ñel e masalle C'est un grand DJ qui va commencer tout de suite dans le mix.
Thank you.
Sama-sama